kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tagal jettude Allah e julde maulana Muhammad Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bajjo aminata burna do windere goto e gure senkobe bandirabe yebiyankobe Pindi TV do mbawdon wonde no goni don on tamminama on jurama on wonama on nyagama duwawu do mbawdon wonde no goni don kala eden gandi hande ko le 3 avril 2023 yoter mo wieten bitten sernabe men mashallah en bismido sernabe hewbe kono hande kadi en ƴettat mobile payen ton to Agnam Siwol holmo tawoyten ton moƴƴo men ceerno men gandu men waliwu men dokkaɗo ha timmi biyeteɗo ceerno ma jakate ɗum taki mbaɗa noddi ɗo almuɓe makko ɓe woni almuɓe makko ɓe jangguini almuɓe makko kadi anduɓe no feewi no feewi no feewi gajungam ñaama ga woni ga ko ceerno Abdoullahi Dem Abdoulaye Ba dimanche jafo ɗon ga ko ceerno Siraji Ba kamɓe tigui joddimi ɗo kamɓe jogolmi rendude yewtere nde to bange karallagal ngal wayno wayno ni tan won ton ko Thiat Walo walla mbiyamo ceerno Mansour Sow o ga bange ko Alassane Sow ɗiɗi kusidire cam ɗum ko combat mawɗo won ɗo ɗum noon en calminat bandiraɓe juurɗen bandiraɓe ñagonɗenɓe Allah moƴƴere hade men natande yewtere nde en dokkat ceerno Siraji o salmina renndo ngo on saaha totten ceerno Abdoullahi salmina renndo ngo on saaha kuccinen yewtere nde bismillah ma baba daha min bima wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh min kadi min biwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh caggal yettude Allah julde annabi sallallahu alaihi wa sallam welede Allah wonde e ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu calmini dendagal renndo ngo fof e nokku men mo ganduɗa nokku biyeteɗo Pindi TV e yewtere nde ceerno baba daha waɗata ubbidde seeranɓe muɗum nde ko hunde mawde e ɗum noon en calmini dendagal renndo ngo fof e kala kadi mo keɗotoɗo en emo keɗoytoɗen la budda noon seɗen calmina en ummoto grame den to jinnaɗo ceerno Mahmoud Ba en calminamo eɗen calmina dendagal galle o fof ɗo calminɗenmo ɗo ɓennen taw en Agnam Siwol ko noon kadi eɗen calmina galle ceerno men ceerno Ma Jakate radiyallahu ta'ala anhu e ɓiyi ko mo ganduɗa woni khalifa makko hande ceerno Mouhammad wiyete Mouhamadou Siraj ɓurɗo lullude ceerno Mouhamadou ceerno Abdoul Mansour en ceerno Hamme en e wabiraɓe mabɓe wonɓe ɗon ɓe nde kalɗe miniraɓe tan kamɓe fof ɓe naati ɗon wabiraɓe ko wayno baba Cheikh en ceerno Cheikh en e ceerno Hamme en dendagal e zurriye ceerno Ma Jakate e almuɓe makko fof en calmini en juurima ko noon kadi jaatigueɓe wondanoɓe ɗon ko wayno galle cuncunɓe en calminat ɓe en juuroɓe e ɗum nen Aissata Coumba Tuggu en calminama no moƴƴi galle baba Mahmoudou Beydi en mbawa wasde yettade on galle ko wayno ceerno Ka ceerno Alhousseyni Ka ko musidɓe no feewi en calminaɓe eɗen juuroɓe en calmini dendagal Agnam on fof no fotira tigde Siwol naɓe fof en calminiɓe en juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ceerno Siraji golle ɗe jooɗi peewi joguiɗen tan ko 30 minutes capantati minutes oɗo mo jiɗen yewtude noon haƴani ñalawma haƴani ñalawmaji ɗiɗi nde wonno ko dokke Allah wondi ceerno Abdoullahi calmini bandiraɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en calmini dendagal hettiyankoɓe ayango meɗen to Pindi TV to gonɗo sababu ha jettiɗen ɗo wonande jinnaɗo men hono bamen Taha sey musidɗo makko ceerno Mahmoud ina salmina no feewi so ɗum ɓenni kadi en calmini dendagal hettiyankoɓe to ɓe mbawi wonde e to ɓe goniri e dow dunde baba Adama ko noon kadi calminirɗen
technicien ji ɗi kamɓe fof tan e raɓɓiɗinade e nder konngoli ɗi ceerno siraji lumtima en salminde galle o e to banggue Agnam o fofof inchallahu taala nde wonno ko 30 minutes joguiɗen ɗum tagui noon mbawen raɓɓiɗinade mbawen nadde e nder bundi yewtere nde inchallahu taala eɗen noon eɗen piiɗi anniyaji men ɗi e wadde ɗum tawassulu jokkodirde ɗum e to banggue anniye men to ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Ba mo Madina Gounass ɗonne kadi ɗorade ɗon ha to ceerno men ceerno Diakhaté Ka tawassulat jokkodirde ɗon ha mbawen haalde ko faati e siira makko walla mbiyen gurdam makko inchallahu taala. Allah jarama a jarama haaloɓe pulaar mbi so hunde dilli oto ƴeew ko dilli ko ƴata ko dillini ko dilli ko sababam noon hami wawa jokkodirde e moɗon gam yewtude yewtere ceerno ma Diakhaté ko mo ganduɗa biyeteɗo ko Alhaji Djiby Ali Kébé Djiby Ali Kébé noon salminama a juurama a duwanama ñagama a duwaw e yafuya en teddidirimo kadi yewtere nde fuɗɗode ha wortode kanko e ɓesgu makko hono ceerno Souleymani Kébé ene wonde ceerno Salif Kébé en camminat noon sa naati wuuro il faut cammina joom wuuro en camminat Alhaji Farba Ngom mo kewmi wiide wona gawlo wudunla sondo en camminimo kanko woni maire de Agnam o samminama o juurama o duwanama o teddinirama kadi e ndeɗo yewtere no hannirta dani en camminat ɗo galle ɗo ceerno Cheikh e miñumen tan daɓɓikiɗinen ɗon camminan kadi ceerno Mamadou Ka samminama duwanama ñaganama Allah moƴƴere ɗo ɓe mbawi wonde no ɓe e goniri kala en camminan noon ceerno Mansour Ka o monɗo ko sukaɓe ceerno ma Diakhaté jeeya ceerno Mansour min jokkodiri hen ha ari hen ha ɗo en cammini Agnam Siwol Agnam Godo Agnameji ɗi fof camminama Fouta fof salminama denndangal aduna o fof salminama ko wona ɗum ko siraji mbaɗa ɗo tottudemo konngol sa gasni totta ceerno Abdoullahi jewteten ko ceerno ma Diakhaté radiyallahu taala anhu rabi Allah amin aɗa wawi wiide mi meeɗani yiidemo kono mi meeɗa nandem komi wawa gasde nde wonno o nanama o nanira ko waliyagal o nanira ko ceernagal o nanira ko moƴƴere o nanira ko teddugal o nanira ko deeƴe ko duuɗiɗo sa woni almudo noon ceerno Mouhamadou Seydou siraji dine l'islam sa deeƴi ne hani ko ɗum tagi ko neɗɗo moƴƴo joni noon jinmi namdade ma kanko ceerno ma Diakhaté hol hitande nde wi aduna ɗum ko goho hol hitande nde rutte joom makko ɗum ɗiɗi kono hakkude noon mbootu e kasanka woni ko woni ɗon oto janggi hol janggiɓe mum sernaɓe makko halɓo janggini somo jogino duɗal walla ala hol kalisaji Allah waɗannomo deeƴe nde Allah waɗi e makko nde kadi ɗum fof ko sunnu kadi ko yankinare e ko heddi komi namday ko ɗum poti andu jinguini yewtere nde tan beele mone men fof haala hen ko yiɗi haalde ko Alhaji Mamadou Gueladio noon nanɗo ɗo ri neuf ɗo samminama juurama kañum e ɓiyum no wiya ceerno Abdoullahi kanko camminama tigui rigui ɓe e juurama bisimilla ma Baba Daha Seydi Thiam min beltima kadi min jetti Allah no moƴƴi e noddede e ndeɗo yewtere wande nani e noddude kadi anne kadi yewtere kadi wande nani noddede hende ko gueɗal noddude hende kadi ko gueɗal mangal sabu Allah tabaraka wa taala wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub kala mo mawnini mandeji diine Allah ɗum yo andu ɗum jeeya koye kulol ɓerɗe to ɓuuri mawnude e kulol ko ɗon jeeya ɗum noon ko ɓeeɗo waliyaɓe Allah so neɗɗo wiine haalaɓe ko gueɗal mangal to Allah sabu ɗum to ko wiyetama man yu'azzim sha'air Allah ko hadiyaji Makka battenoɗe ɗi kirsi jogoɗe hirseɗe ɗe ɗin sa mawniniɗe mbiyeɗa dañi gueɗal saka ɗon mawninɗo ɓe Allah mawnini ɓe Allah wala kad karramna bani adama wiine ubbite golwole mumen heddi kay ko mbete enen ɓeeɗo arɓe ɓe eɗen mbawi haalde ɗam ɗo gurdam oɗo jeeyaɗo Allah e oɗo sifa makko no wano hayso en mbawa kadi sattani kadi haalde ne wonno ɗo Allah darunomo ɗo kono kadi no mbiɗani e nder 30 minutes wiide kadi ne yewta hen ɗam ɗo gurdam foof ɗum ne kadi wona hunde famnotode kono eɗen heeɗiyankoɓe eɗen gandi kono falillahi alhamdu wa shukru yettode wodani Allah goto kala nani ungango mbarodi ceerno men ceerno Mahmoud Abdallahi Ka biyeteɗo ceerno ma Diakhaté radiyallahu taala anhu Fouta kala e leydi e Afrique foof ina andi ceerno ma Diakhaté radiyallahu taala wona hay Sénégal tan ko Afrique andi ceerno ma Diakhaté eɗen gandi
o jeeya ko nokku biyeteɗo Agnam Civil ko ɗon woni ko yi aduna ko ɗon o jeeya ceerno ma Jaxte radiyallahu taala anhu ko jinnaɓe ɗiɗo ɓeeɗo tedduɓe jibini ceerno men ceerno ma Jaxte radiyallahu taala anhu baba makko wiyete ko baba Abdallah mbiyam Abdoullahi Mahmoud o Abdallah Kajjata o woni baba makko amma nene makko ko nene Rahmatullah mo ganduɗa ko yurmede Allah inde mum firata on jeeya ko nokku ne wiya Gawol ko añɓe Gawol ko elfekki Gawol en ko ɓeeɗo ɗiɗo tedduɓe jibini oɗo jeyaɗo Allah tedduɗo e wuuro men Agnam Civil ina hawri e 1939 ko nden o jibina to Agnam Civil ɗo kanko ceerno ma Jaxte radiyallahu taala anhu eyyi ha paamen tan ko ɗon woni ɗo jibina ko ɗon kadi woni ɗo jeeya kadi koye nder wuro makko kadi o jeeya ba makko ko yimɓe e hohoɓe e nder Agnam nene makko kadi ɗo jeeya to ko galleji kadi mawɗi e nder to jeeya to eyyi alhamdulillah rabbil alamina ko ɗon o jibina tokara makko ceerno ma Jaxte mawɗo ko on adi windandemo ko wiyete Ba on ɗo jeeya on ceerno ma Jaxte o kadi ko Agnam Civil najo nde wonno inde ceerno ma Jaxte nde ko nde eggude nde ar e Agnam nde jeeyaka e Agnam ko ceerno ma Jaxte ummo kala mo almudo mo ganduɗa way almudo Alaji Malick Sy radiyallahu taala anhu o wali Allah on ɗon ko on ɗon jeeyi nden ɗo inde on ɗon istu mum ne juuti kono kamɓe fof eɓe gandi wonnoon saabu barkinorade innirde on ɗon nden ɗon inde ɗum addi ceerno ma Jaxte kañumne innira nden ɗon inde saabu barkinorede e muɗum kono ceerno ma Jaxte ɓe mbiyata ko Mahmoud Abdallahi o innirano ceerno ma Jaxte o on ne kadi adi fuɗɗorade mo jangde ko wiyete hijjo e limtu ko ha ɗon ummi ɗon jokkoy e juuɗe ceerno Mamadou Bocar on ne kadi ko siwol naajo on o woni mum ha nde o yetti Mamadou Bocar ko siwol jeeya on ne kadi ko siwol naajo ɓeɗo ɗiɗi fof ɓe o jangiɓe fof ko siwol naaɓe koye ɓen kadi o jangue on ɗon noon ha o dañi allowoji makko ɗiɗi ɓe mbiyata o fuɗɗima fertude no moƴƴi kono noon taw kam o suwa kadi rendinde ko wiyete rende alquran ko o ummi ɗon noon o jokki e woɗɓe o rewi ciloñ seeɗa caggal mum noon cilon holmo rewiɗo cilon ɗo cilon nde woni ɗon nde mbiyata ko on saaha nde kamɓe en fuutankoɓe ene joguiɗo sifa yimɓe janggude ko wiyete tubankuri ko jangde nden ɗon nde ganduɗa won noon zamanuji nden ko neɗɗo o a forcete ni na neɗɗa français école aɗa yiiɗa yiiɗa ɓayde kadi onon koye galleji mawɗi jeeya ɗon kadi kamɓe koye yimɓe mawɓe jeeyano ɓe jeeyano e force noɓe ɓe nanna école ɗo naati école kanko o rewe école ɗon noon seeɗa tan nde won noon baba Abdallahi e zaman mo woni ɗo noon ko zaman chef de canton kala noon mawɗo gonɗo ɗon e nokkune woni chef de canton la budde ɓiɗɗo jibinaɗo e oɗon saaha o naata janga ɗum addi sababune makko nannoyede école o naati école o woni e janggude to cilonto omo janga école noon kono kanko ceerno ko joom gueɗal to Allah ko joom gueɗal to alqur'an wona ɗum woni yidde makko école ko alqur'an o ɓuuri wonde haaju makko hay sonno directeur mabɓe ne namdoɓe kamɓe so wi an ko jiɗɗa woni an ko jiɗɗa woni kamko so arama omo namde ɓe mbi o heewi wiide min jinmi ko wonde ceernajo jangguino alqur'an Allahu akbar on ne yalno konko wattinta toon Allah waɗi noon ko janggat ɗon ko ɗum omo jangga cilode jokku eyyi omo jangga ɗon omo woniri noon ha o ummoyi ɗo nde o ummoyi ɗo nde ko nden woni o yeehi to wiyete Mbut ɗum ko diwan Mauritanie omo jangoya toon noon ko ceerno Mouhammad Saïd Ly Mbut ma taw koye Mauritanie eyyi koye Mauritanie eyyi ko sahal ko nokku Mauritanie ceerno Mouhammad Saïd Ly koye on o janggata on noon ina jangga e ceerno mum e wiye ceerno Ibrahima Dia ceerno Ibrahima Dia o asli makko ko Wuro Siré kono o jooɗi ko Mbut on janginta ceerno Mouhammad Saïd janginta ceerno ma Jaxte no almudo sanɗa wondirta e almudo mum ni firti on omo jangga e on ene jangga e ceerno mum o wonde on ɗon dumunna on ɗon tawi gaysde jangde ne heddi tan e gollanade ceerno muɗum ɓe gondi ɗon dumunna o ummiti ɗon on faati to wiyete siiwe ceerno ruttide makko siiwe ɓe duttima siiwe ko toon ceerno timminoye jangde mum e ceerno Mouhammad Saïd Ly ko toon o janggoy toon o ɓaaroy qur'ana e Allah makko alqur'ana fannuji joytiɗe e alqur'ana ɗi nde wonno qur'ana sa nani qur'ana banggue jofnugol ngol ko banggue rende ko banggue moƴƴinde alqur'ana ko banggue janggoyde ñawoje alqur'ana kadi ko banggue kono ko ceerno kadi joguinoɗo himme e jangde joguinoɗo kadi himme e ligganade ceer seeremɓe muɗum mo wondi hen foof o ɓumni ɓerde mum kadi jangde kadi ko joom himme hen seede mum tan ko joom himme deftere wotere ni wiye habat ko deftere haɓɓi alqur'an ko hakkude aya e aya
ne jannguɓe ne nganndi ɗum so a janngi haa nokku aɗa haɓɓa nden deftere nde o janngata ɗum nden sa anini haɓɓi tan cikkata ko kaɓɓugol yimɓe kono ala ko kaɓɓugol baŋnge ñaawde alqur'an to sahal waqfu to selli daraaɗe ko nanndi heen ɗum noon omo jannga ɗum Allah waɗi jannginowomo o ardi e arde makko haa nokku woni jarribaade mo wiimo deftere nde ko ɗo ne haari nde ko heddi ko mi ala ɗum deftere mo wonno kono moƴƴi ñaami saɗa yiɗi noon kannen ɗo so tawi noon kadi jiɗɗa jaha jiiɗoyaade deftere ndeka ko jarribaade wonno on nde wimo ni o yiili deftere nde o ronki dañde o naati e ndeer Mauritanie heen omo yaara koyɗe makko omo yaha e nokkuuji omo yiilo deftere nde hawaade cafaado gooto ko on jogii deftere nde o wi cafaado luɓam deftere nde mun ko egganmi heen mbiɗa jannga somi gayni mi artiranma cafaado mi anndaama a annda kam honno luɓirtumami deftere mi waawa luɓdemo o wi jooni mbiɗa felliti mbiɗa yaada e ma nokku fof ɗo njaaɗen to ngarɗen fof to ñallinɗa fof aɗa jooɗi aɗa juula walla aɗa waɗa goɗɗum luɓa kam deftere mi winda sa gasni kadi kaɓɓa deftere ma e bagage ma jaaden kadi jehen hana gaynimi fof o rewri e on noon tekku ha deftere nde gasi o arti ceerno ko jokkitinima deftere nde o arti kanko mo jangguel ɓiɓɓe julɓe hannde a hawra deftere nde ne weɗo e beddaji ɗum ɗon ko ballal ngal o walli janggoɓe ballal ngal o walli hoore makko holla hannde mo almude ɗum jaranta hannde no woodi eyi ɗum woni ko ɓeeɗo kam woni o janggi oɗo kadi Cheikh Ibrahima Dia o kadi adi rokkudema hay lawol Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu nde o ummiti toon noon caggal o ummidima siiwe o arti to Agnam Siwol ummimo Mbut o arti Agnam Siwol o jooɗima ɗon o wuɗɗi huɓɓi duɗal alqur'an sibu jannginde deftere Allah e jannginde ɓiɓɓe julɓe deftere Allah ko ɓurani toon janngane noon walla mo janngane sariya ala kanko ceerno radiallahu taala anhu ko alqur'an e ñawaji alqur'an bisimilla ko fuutankoɓe mbiyata kaɓorgal ko kaɓorgal noon woni ahkamu tajwid e ɓira goto e nder yo ɓirra yankoɓe jeeɗiɗo ɓe heen goto wiyete ko imam Nafa jannginaji maɓɓe ɗiɗi riwaya Warsh e Qaalun mami artema ceerno Abdoullahi paaɗen koye ceerno Siraji paaɗen koye ceerno Abdoullah ceerno Abdoulahi en jii relation goɗɗo hakkunde ceerno ma Diakhaté e toon to Madi Gounass woni ceerno Mamadou Saydou radiallahu taala anu Siraji dine l'islam on relation min cikkannomo ni ko on jangguinimo kono mbaɗa yiɗi yimɓeɓe ganda holko woni ɗon ko yidde walla ko jangde walla ko koddigal walla ko holɗum eyi alhamdulillahi rabbil alamin namdal ngal namdiɗa ngal namdal belngal kadi sifa haalde relation walla jokkodiral ceerno ma Diakhaté ka faade e ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd radiallahu taala anhu on kala ko jiiɗa e aduna ko sabu waɗi sababu hande sababu o wawi wonde e nder oɗon sababu noon ko omo jangintuno almudo makko goto ne wiye ceerno ina wiye ceerno Baro ko ndendorinajo on noon sehil on bamum woni sehil ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu tawi ceerno Mouhamadoul Mansour Baro to Mbour kanko e ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd eɓe mbaɗi lappol eɓe ngari eɓe immiti boyinnaji eɓe ngari e diwan Agnam o nder hen noon ɓe ngari Agnam ɓe goni ɗon ceerno Baro noon yeehi salminoye ceerno Mouhamadoul Mansour to yeehi salminoyde ceerno Mouhamadoul Mansour ɗo o salmodire muɗum ha haljide o wimo an holko mbaɗata ɗo o wi ala min ko ɗo jangganmi e junngo ceerno ma Diakhaté ka o wi ceerno ma nan ɗo o wi eyi o wi sa yeehi mbiya ceerno ma yo arɗo salmina ceerno o yeehi noon o haalani ceerno ma Diakhaté ka ari yi ceerno Mouhamadoul Mansour ɓe jewtiti koɓe jewtittuno ceerno Mouhamadoul Mansour rerɗe makko yidde holludema ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd nde won noon so Allah ina muuyanma moƴƴere muɗum o wernante o waɗanma sababu bawa o wonde nder oɗon sababu noon Allah waɗi ceerno Mouhamadoul Mansour noddimo hollodirimo e ceerno ma Diakhaté ka andinimomo ceerno ma Diakhaté ka ko ɗo e Agnam woni ɓe jewtidi ɗon on saaha koɓe jewtittuno ceerno Alhaji Mouhamadou ibn Saïd ina rerɗe makko tijaniya mo ganduɗa mo sohli e makko awde e makko wawde mo heɓɓitade nde ɗon falde hande mon fola ina andi fodde golowole gonɗe ɗon ɗe o wimo ngara Madina Gounass
Allah waɗi ceerno immitima ɗon jokki ɗannungal muɗum kanko ceerma Diakhaté o wonti ɗon o hebliti yaade immade mo ɗon fayandemo to Madina Gounass wuro teddungo to ganduɗa mon fof ina yi sunniyankagal e wawde yiddema naftorade ko janguɗa ko holto mbawata ɗum yiide ko ngoɗo wuro teddungo jirata ɗum woni Madina Gounass o immima ɗon o yeehi o tawri ceerno o wondi ɗon e ceerno o wondi ɗon e ceerno o wondi ɗon e ceerno ceerno ina ƴewnoma ina accimo e hakkille muɗum kono kanko noon tawi omo jogui on hakkille o suwa hettidde fodde to ceerno sohlimo to ɗesi waade kanko sikki ceerno yejjitimo ceerno yejjitanimo ɓooyal ngal ɓooyi seeɗa ceerno Mouhamadoul Mansour wayniti ɗon ina yaha faade Dakar ceerno ina nulimo toon ɗo yeehi ɗo o ƴettitimo o wattimo e jungo ceerno men ceerno Ahmad Tidiane mo ceerno Mouhamad ibn Saïd gontuɗo khalifa oɗo e ngenangue gonɗen oɗo saaha o wonde makko ɗon dumunna seeɗa Allah waɗi o yiɗi yaade hodde saabu accude mo duɗal e galle e fofof ina wona e sohla ɓernde makko e hakkille makko ɗon noon Allah waɗi muyango mum waɗi ceerno Ahmad Tidiane noddimo wimo noota ceerno Alhaji Mouhamad ibn Saïd o ari o nootimo ɗo nootimo ɗo o wadde makko ko waddata e makko o jotindira e makko ko jotindirta e makko ko wona on noon hokkimo lawol Cheikh Tidiane hokkimo lawol Cheikh Tidiane ko ceerno Ibrahima Dia mo Wuro Siré to wonto ceerno Siraji haalanma ɗo noon woni jotindiral makko e ceerno taalluqu makko woni ettude hoore makko o yoyito e oro ceerno sabu ay neɗɗo a jogoto ko ganduɗa jokkodiral ma e oɗo ceernajo wawata yettindema to paaɗa to hadara Allah eyi won jeeɗo Allah goto o wi o sa yettaki Allah yetto jettiɗo Allah yettinma Allah sabu ko noon wawi wonde sabu oɗon sifar joni no wiruma e ngol ɗon konngol ni enen fof en jii lawol faade to hadaratul ilahi woni hadara Allah Allah waɗiri sababu mum ko godal nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam oɗon silsil ina jokka ha nangue hangue ngue nde won noon ko kamɓe goni doctoreɓe ɓerɗe kamɓe goni waliyaɓe Allah ɓe Allah hunceni kamɓe goni seggoɓe kala ko wawi wonde e nder ɓernde neɗɗo e jiyara Allah to wawi tolnade wasdemo yettade Allah ɓe ittuma e oɗon haadara ɓe nawma haadara Allah mi artema ceerno Abdoulaye mi ruttata ceerno Siraji Ba e ceerno Siraji mbaɗa jogui simore wotere jiɗmi jangana kam de sa gasni pirana kam simore nde ko haalata woni inna anzalna o eyyi ɗum jiɗmi yimɓe kadi naftoro ɗum haade men nattude e yewtere nde ceerno babɗa ha seydi Thiam ka annum kam sosoɓe ceerno hande kam ka khalifa maɓɓe ɗo feewi noon machallah ceerno a jarama Mansour no jara gasi suratul qadri ko simore nde ko ñanga simore nde ha timma suratul qadri nde mbiɗa nde inchallahu taala neɗɗo kam so wiyama e janggo alquran ko yettat Allah teduma ko mbawɗa wona wawde ko etade kono fof ko barke ceerno ma Diakhaté radiallahu taala anhu saabu minen kam aɗa andi min tomin jeeya ko haymi dat kono somin jooɗima hande min kala alqur'ana ko barke Allah ena barke ceerno hen barke ceerno ma Diakhaté caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم ما راكو بابدا هاي ديني تان كون بارو دي كام جام yaade yewtere nde par ce que alhamdulillah wonente rendi inna zalna ko haala yimɓe tan jubbana tan résumé seeɗa simore nde ko haalata ko machallah garten hen ko hen jeeya simore nde enen fof eɗen gandi Allah tabaraka wa taala nduɗo lewru ko lewru alquran ko shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ko nduɗo lewru teddudo Allah jippini alquran jippugol alquran non fof ardi lawol gotol e nder oɗo jamma biyaɗo laylatul qadr
jamma leylatul qadri woni ko e nder lewru korka ko Allah subhanahu wa ta'ala haala ɗum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o suuɗani ɗum leñol ngol ñalawma o andaka jamma o wawata wiide ko ɗo e ɗo kono na sallallahu sallam wi so sappo ɓennuɗo o yawti sappo hakkunejo e battidiɗo ƴeewe ɗum ñalawma telɗiɗi comme no hande ni hande ko sappo e ɗiɗi eɗen paye sappo e tati ne wawi taw ko janggo ne wawi taw ko sappo e jeeɗiɗi no sappo e jeenayyi nogas e goho nogas eko ha yettoyi koye telɗiɗi o wiyen ƴeewoy toɗɗoya noon to nogas e jeegom jofi jeeɗiɗi saabu teskede Allah ne wiya inna anzalnahu ko minen jippini oɗo alqur'ana fi laylatil qadre e jamma laylatul qadre o wina sallah sallam laylatul qadri noon wama adraka ma laylatul qadre holko andinma laylatul qadri an holko andinma ɗum o wi laylatul qadre jamma laylatul qadri hayrun ɓuuri moƴƴude min ummorade alfi shahrin ujunere lewru rewandu Allah ujunere lewru rewandu Allah ndu Allah jaɓi fof mum nder e boowal golle jom ko jaɓaade oɗo jamma gooto ɓuri ɗum hasboɓe kas mi fotata wonde ko duuɓi capanɗe jeetati e tati pawɗe seeɗa ɗiɗo duuɓi capanɗe jeetati pawɗi jamma oɗo gooto hawrde e makko ɓuri ɗum ndeke noon wadde jamma o ko jamma mawɗo ko jamma kadi ganduɗa dokkaɗo ɗum leñol nelaɗo Allah sallah sallam ko nelaɗo Allah rokka ko cadeau makko jamma o fof e forde ko jamma nelaɗo Allah ɓuri mo mawnude saabu ko jamma nelaɗo sallah sallam addi oɗo jamma arde oɗo jamma noon cadeau mo rokka o kadi ko jammaji ɓurɗe nder oɗo jamma oɗo jamma Allah wi tanazzalul malaika malaikaji mbaala jippoto e jamma he warruhu fiya wondude e seydina Jibril eɓe ngari e oɗo jamma eɓe jaadi bi isne rabbihim yamirore joomiɓe eɓe gaddani julɓe ɓe koɓe gaddanta ɗumen ko o jamma fof makko gila o fuɗɗi ha o weeta salamun hiya kisal wone makko hatta ha matla'il fajiri feere ɗon noon jinmi eɗen kolle yewtere nde presque kono gasde en puɗɗaki tawni kono natti huuɗude ko heddi hen ko gasi presque kono noon seeɗa ala ko barke woodi e seeɗa tan seeɗa toj uddinore yewtere nde mi arta e ceerno Abdoulaye maynuɗen e ceerno to banggue ɗo jangguine ɓuurana tan waari ɗumen mbaɗandini ene heewi jubba hen seeɗa yankinare nde o yankini nde walla hol kawsi Allah ɗici Allah waɗi en ceerno taw ko daɓɓa tan résumé hankkadi yewtere presque omona hollami ko gasi nam totti ceerno Abdoulaye haalamma ɗum ɗon tan eyyi ceerno Abdoulaye bisimilla ma ceerno Abdoulaye alhamdulillahi rabbil alamin tawde kadi yewtere nde aɗi ha ɗo nde way kono nayi woni ni to banggue fodde ko jangguini limore fodde ijesuji ɗi Allah teddinirimo e nder gandal ngal o jangguini ngal omo dañi ijesuji tongaɗi taw tan ko ni e bindol e saaha mo tollino o oɗon saaha ko 450 e dewɗi seeɗa yimɓe ɓe ko ijaz wona tan rende alqur'ana jaaha wona arde jokkita ɗon ala ko hebde diplôme ma alqur'an fodde ɓeɗo 450 e ko rewi seeɗa caggal ɗum ɗon sa ɓii ko ceerno Hamme Ka ina jokki golle duɗal ngal ha hande kala no ngal yaranno hande aɗa wawi wiide sa ɓuuri no yaranno e saaha makko machallah nde won noon so Allah hokkimo hoore muɗum tettata Allah kadi hokkimo hay fannu goɗɗo mo namdininoɗa mbeta o janginta ɗum defte ɗe Allah hokkimo afama ko ceerno Mouhamad Saïd kono wiyete ko ceerno Mamma noon yimɓe nani noon yimɓe gandiri inde makko on ceerno Mouhamad Saïd kanko jotti ko banggue faati e shar'iyya e kala fannuji lowa nahwu mantiq usul bayan fof kala deftere nde gadduɗa ina jangge ɗum on hande kala tafsir kala tan wiyete saaha mo waɗata tan to banggue tongude tafsiraji makko saaha omo nawda fodde alluje taw ko fodde yimɓe capanɗe jeeɗiɗo taw koye alluwal gotal ɗum hol tonganowon fodde gila ceerno Samas artirimo to Agnam ɗo jeɗɗitinimo o rewoyi ko to ceerno Samas o wonduno o yeehi Wourossogui o immitoyi toon o wonte jungo ceerno Samas o timmitine jungo ceerno Samas o arti e Agnam ɗo ɗum koye hedde 2000 aji en 2002 fay go 2002 2003 ha nangue hanni ɗum noon Allah jarama
a jarama ceerno siraji mi weltima no feewi sababude on goppi haaju oɗo saaha koye tabsir gonɗon to galle to min gandi to fuɗɗode yewtere nde teddinɗe ɗum ko ceerno Djiby Ali Kébé kono ga wattande ga ko jinnaɗo moon sehlam ceerno Mahamoudou Hammadi Ba mo ganduɗa ko neɗɗo moƴƴo monogram Madina jankiniɗo duuɗiɗo aduna kadi ko gandu machallah en teddinirimo kanko ne i yewtere nde joni noon mi attita konngol ngol ma mbaɗa duwawu tan yimɓeɓe fof mbiya amin sababude oɗo aduna wawi huɓinade hannde ni e hamnade e musini sito ko deftere wonno wiyete ko deftere nde wili ɗum noon mbaɗna en duwa tan cakkita bandiraɓe hankkadi mbaynodiren eyyi duwa o kam no mbiɗani tan ko duwiɗen ko yo Allah jaɓanen ɗum yo Allah ɓeydi jaam e leydi ndi yo Allah hokku haqqillaji yimɓe ruttade deftere Allah e sunnana sallah sallam ko hakku kadi wonanoɗa galle o beele ɓeydo no wayni ɓeydo kadi yodde e fof voilà fof kadi nde wonno ɗeɗo golwole batteɗe ɗo tan no mbiɗen arwande haala men ka yoni moƴƴere e ubbite ɗeɗo jewte yoni duwaw e haalde ɓeɗo waliyaɓe Allah toɓe kaaleteɗo ko barke jippoto ɗon toɓe kalteɗo ko sutura Allah jippoto ɗon toɓe kalteɗo ko teddugal jippoto ɗon kaaloɓe o kadi ko ɗum noon wayata ɗum noon ɗin barkeji foof yo Allah ɓeyden min ɗumen amin yo Allah waɗ jaam e leydi ndi waɗa jaam e kawral ngal annen babaɗa han yo Allah junnu balɗe moon ɓoyna battane moon min ɓooyi heɗadema guila emin goni samɗaji emin jangga e ceerno Madiakhaté jamma foof min garata min keɗoma ɓooyi heɗadema ɗum woni noon yo Allah ɓeydan onon ne yaajede e moƴƴere eko kaldoton rendogo ko yo Allah hokku rendogo kadi naftorade onon tigui seydi ɗi onon foof galle o yo Allah ɓeydu ɗum yo Allah huɓɓane ɗum Thiamdoul Mansour Sow e Thiamdoul Mansour Ka mo ganduɗa ko gadduɗo min ɗo min jogui sababu ha nde o haalde ceerno babɗa haran on kañum o haala ka amen almuɓe ceerno Madiakhaté kadi ne mbayno leydi kono noon somin cuɓtama e minen ne ko jettugol Allah tan ceerno Madiakhaté ko boosoyajo minenne komin jirlaɓe jeeɗi ɗum noon fof ko jettugol Allah komin denɗiraɓe kono Allah waɗino min teddugal e makko e ɗum noon fayi en mbaɗi moƴƴere yo Allah waɗan moƴƴere yo Allah jaabo duuji fof fatiha salatul fatih الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما الختم ما سبق والخاتم المستقيم وعلى الحق قدره والمقدار العظيم اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض رب يسر ولا تعسر تمم وسهل علينا كل أمر عسير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ɗum noon bandiraɓe min gari hen ha ɗo yewtere hande min jano ko añum siwol gam yewtude jinnaɗo men waliyu men moƴƴo men ceerno Madiakhaté e ka nodduɗen ɗo ko ceerno Abdoulaye Ba ko ɓi ceerno Mahamoudou Hammadi Ba ene wonde ceerno Siraji mo gandanɗa hoorema on nani haaluji mabɓe baɗɗi fayida jaaɗe jamanu ɗi karallagal ngal ko ceerno Mansour Sow ene wonde Alassane Sow ko Sow ɗin ɗon kutidiri guinnani mbi jimi woni bol ñebbe ala ɗo kono monen fof nana haala goɗɗon ɗum ɗo ko Sosoɓe e mbayi noon o ka bangi ko musidɗo moɗon ɗaha Thiam mbaɗa ñaago jomirajo joom baɗe bawɗo yo Allah hokkuɗo hilfa men diine ɓe ya barka Seydina Mouhamadou Rasul sallallahu alaihi wasallam nde wonno sa nattinande ɓuuɗa ene jangge aduna o won koye bonde sa nattinande sadi ene jangge aduna o won koye bonde ɓaade sernaɓe ɓe nan ɗo halifaɓe meɗen nan ɗo almuɓe ene jangguine ene nawte ɗum yo Allah juuno ɗum wasa bonde law yewtere meɗen ko ceerno men ceerno Madiakhaté wonno ɗaha Thiam ceerno Abdoulaye Ba Siraji Ba Mansour Sow ene wonde Alassane Sow ɗum noon bandiraɓe ha yewtere wonde inchallah taala yo Allah hebbin jewte KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma